ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. والذين ɓeen, كذبوا maana fennuɓe, بآياتنا aayeeje amen, واستكبروا ɓe mawniki, عنها e ga maana aayeeje ɗe, أولئك no ɓeen أصحاب النار, ɓe ngoni yimɓe jeyngol, هم kamɓe فيها e jeynge, خالدون ko ɓe saasooɓe. ومن أظلم alaa fof ɓurɗo maana tooñde, ممن افترى ummoraade on pefindiiɗo, على الله dow Allah, كذبا maana penaale, biiɗo Allah ne jogii denɗiɗiiɗo, walla Allah ne jogii maana ɓiɗɗo. Alaa ko ɓuri on tooñde maana hoore mum. أو كذب بآياته walla o fenni aayeeje Allah. أولئك no ɓeen, ينالهم ene fawi maana heɓde ɓe, نصيبهم geɗal maɓɓe, من الكتاب ɓe mbinndanano e bannge maana arsugi, e lawhul mahfuuz, e bannge laƴe maɓɓe, ko ma Allah timminan. O yedduɓe Allah ɓe, o yahatta hay sinno ɓe njeddi Allah, ɓe penni aayeeje Allah, kono ko Allah ñaawannooɓe. Ma ɓe keɓ to bannge nguurndam, ma Allah hokku ɓe haa timma. Ko Allah ñaawannooɓe to bannge arsugaaji, ma Allah hokku ɓe maana haa timma. Hay sinno ɓe njaɓaani Allah, ko Allah ñaawnooɓe ɓe keɓe oɗo aduna, ma Allah hokku ɓe ɗum maana haa timma. O yahatta إذا جاءتهم haa ara e maɓɓe, رسلنا nelaaɓe amen, malaika ɗi ngara e maɓɓe, sahaa ne laƴe ɗe maana timmi. يتوفتهم. يتوفونهم. E on sahaa malaikaaji ɗi tawa maana pittaali ɗi. قالوا e on sahaa malaikaaji ɗi mbiya, أين ما كنتم تدعون من دون الله. Onon kam holko ndewannoɗon maana e ga Allah? قالوا ɓe mbiya, ضلوا عنا minen de ɗum majjiri min. Ko min noddanno ga Allah o, ɗum majjiri min. وشهدوا Allah ɓe seediima, على أنفسهم e dow maana koye maɓɓe, e saanga maayde, أنهم no kamɓe كانوا ɓe laatiima, كافرين ko ɓe yeddunooɓe Allah. قال on sahaa Allah wi'no to ñalawma darnga, ادخلوا naare, في أمم e nder maana leƴƴi, قد خلت maana guliiɗi, من قبلكم ko adii on, من الجن maana e jinneeji, والإنس maana yimɓe, في النار e jeyngol. Naare naatton e leƴƴi maana ɓennunooɗi, yimɓe e jinneeji, naaton maana jeynge. Yimɓe adinooɓe yeddunooɓe annabaaɓe, e jinneeji maana gadinooɗi, yeddunooɓe maana annabaaɓe, naate e maɓɓe, maana e ngeeɗo jeynge. كلما دخلت أمة kala nde leñol maana naatna e nder jeynge, لعنت ene huɗa, ene huɗa أختها leñol maana gongol ngol, walla أختها leñol ngol ngannduɗaa majjinino ɗum e ga diine, ɓe ngona e huɗde ɓeen. Kala naatnaaɗo maana jeynge, wonana koye huɗde maana majjinno ɗum, maana haa golli maana golle moƴƴaani.